djebo Kumpital e dem gal polar ngarnindi ko ni sifri ono gardno leydi Mauritanie Mohamed Wul Abdelaziz e goto e arido to fangi ko faate jagorde makko be noddo mo to fangi ko faate suudu nyaawoji to bangi ko faate leydi motan hebi ballal to bangi ko faate hono ledde kaptorde ko faate to bangi hono rabino de covid-19 tip gennudi Mourabitoun ko goli ko yedde to bangi ko faate sawsede hono kawgel leydele arabe kono tigi min jetti mon no feeni jagodo na yaw Mourabitoun tawron jeebo Kumpital dem gal polar no birene ni e gardindi tawde kay e ngari to bangi facciro hono gardinodo leydi Mauritanie Mohamed Wul Abdelaziz e wondude e goto e arnobe to bangi ko faate jagorde makko Yahya Wul Haddemin ina wayna be noddinomo to bangi ko faate hono suudu nyaawre halfinande ko faate to bangi hono bonnube hono jawti e laamu leydi Mauritanie kono non hono on gardo leydi di Mohamed Wul Abdelaziz namde de wonamnade fof o ruudi o sali ijabare to bangi ko faate hono dedon namle kono kay hono on gardo ro kanyum ni to bangi ko faate hono jagorde makko Yahya Wul Haddemin kanko ne ina wayna on noddonomo ton to bangi ko faate hono olo nokku gam kadi namni cede nebbi cede to bangi ko faate hono bonande jawdi hono leydi Mauritanie taw saha de be juri de e jappere de kono kay ha joni to bangi ko faate hono de don gede ina jokki tawi ko do e der leydi ndi de wonno e o do saha e kala sahaji ina wayna hono on gardu leydi Mohamed Wul Abdelaziz ina wayna no dete kono kadi ina teska hen to bangi ko faate o do saha to bangi ko faate hono gede mako kewde sanne e o do saha hono ben halfinabe to bangi ko faate nyaawoji don ko ko jidi fawde hen to bangi ko faate hono takke moyen kono kay in teska to bangi ko faate hono gila to bangi goldade e leydi Chine hayotini to bangi ko faate sinim dum do fof e wiide hono ben taw ko halfinabe to bangi ko faate hono odon enquête ina wayna jungo Mohamed Wul Abdelaziz ina moddi e odon dossier hono leydi men hebi to bangi ko faate ballal taw galon ballal umri ko e fedde Covax taw ko ben darni ko to bangi ko faate o do saha hono habate ko faate rafinodirtedo hono covid-19 dum don sabi o do saha hono leydi men hebi hono gal don ballal taw kadi gal don ballal ko to bangi ko faate no bide ni ko fedde Covax ngam ko faate to bangi hono gele kaptorde hono rafinodirtedo hono covid-19 fes wadi to bangi ko faate hono hopital biddo e yummo taw ko do e der lamorgo ngo tawi non hono godon he godon nyakko wadi dum ko to bangi ko faate jagorgal kalfinangal to bangi ko faate rendo dum don sabi wada hono odon holkiso wala godon nyakko ko to bangi ko faate hono rafinodirtedo covid-19 e tink non e ben tawi ko dawabe terde e wiide hono odo kalo o dum non e odo saha ari ko to bangi ko faate ballal ngu mungu etiko ko faate habari to bangi ko faate hono rafinodirtedo hono covid-19 wudum no sabi hijagol kalfinangal to bangi herendo kanyum ne hore mum wadi hen to bangi ko faate ballal mum taw ko ballal bangal faida ngam yidde wallude to bangi ko faate hono ben dawabe e terde hajuni ko to bangi ko faate hello to bangi cellal gonden ina wayna to bangi ko faate hono dedon gede ko hakkunde leydi Mauritanie e leydi Chine tawi kadi ko honon odon hopital ko do woni to bangi ko faate hono gere kewde ina topite hen te non to bangi ko faate cellal taw kadi ko legal nodde tengal hono Riyad hono Nasir Wul Hamid o way hultan e odo sahade dum do jiya ko jokkundiri hakkunde leydi Mauritanie e leydi Chine te non to bangi ko faate hono dedo gede dum do fokati e wiide makko ko gede balloje to bangi ko faate e cellal kadi ko beydoje to bangi ko faate cellal te non to bangi ko faate hono dedo gede e wiide hono Nasir Wul Hamid kono kay hono on jooni do leydi Chine do e der leydi Mauritanie kanko ne o yiti kongol makko don ko ngam wiide mo tan o wi o do saha to bangi ko faate hono de do gede fof de yida tan ko to bangi ko faate hono cellal dumingal ngam kadi moddinte ko faate hono de don gede fof belama gede fof baaw yarude yeso no hanirta niyete
hono jagurgal kalfinangal to bangi ko faati e cellal haajuni ina wayne e kala sahaaji de be kala tan to bangi ko faati hono ben fidaabe to bangi ko faati hono rafinodirte de covid 19 be kolri hono ndedo hono waqtuji no gasenay benudi ina wayna himbe chapan de tato e dido taw ko fidaabe to bangi ko faati hono rafinodirte de covid 19 jonde wadi do taw ndedon jonde ko to bangi ko faati hono ndedon ko faati to bangi hono ndedon kele ngam kambe ne o do saha ngam yiwtidde hen tinno to bangi ko faati hono syndicat hono dudal jabi hatirde kalfinangal to bangi ko faati l'islam do e der leydi mortane kambe ne be bawi do wadde jonde taw kadi jonde ndedon be bawi no yiwtidde hen hono gele kewde sanne tinno gele to didi to bangi ko faati hono syndicat mabbe o hono ben remobe kambe ne be badi seppo taw seppo godon ko to bangi ko faati damal jagorgal hono gardi do jagorde leydi ndi dum don be bi e be nyaaki o do saha hono ballal hono on taw ko gardi do hono jagorde leydi ndi Mohamed Wul Bilal kanyume hor mum de yantat hen ngam kadi wawde moccuti ko faati to bangi hono de do cadel de be jogi dum non ko cadel mabbe hakkude mabbe jagorgal kalfinangal to bangi ko faati ndema e widi mabbe non e ciukto hono jagorgal kalfinangal to bangi ko faati ndema de wawata wallu be to bangi ko faaten demo mabbe ka bela ma waw yaarude yeso odo halano ko inde mabbe o wawi tan hollude odo sahade hono dedo gede fof ko gede podde topiteri kono kadi ko gede podde jewteri no hanirti e wide hono odo gorkaji taw kadi ko kalaw e inde hono ben tawi ko seppunobe to damal hono gardido hono jagorde leydi mortani tawi ko do e no shot e wide mako tan e odo sahade e be cohli ballal to bangi ko faate hono lamugo senji Kumpital ciagal ciudi men koto leydi Chad de wonno leydi Chad ina bayna wadi no seppoji hanki talat hanko wadi seppoji taw ko seppoji musi gila to bangi ko faati lamor ko wuro go jamena ha yotini to bangi ko faati e der jogay e di wonoji di kono kam ina teska tan wadi hono maybe himbe dido basi hen pitel moyen goto hen ko debbo mawdo sere goddo ko ciuhlel jartengel hono duubi no gas e go dum don sabi o do saha non ina bayna hak adunaru ndo kala hakkilaji moyen nana ngoni to bangi ko faati leydi Chad dum non ari ko ciagal de Idrissa Déby garno leydi ndi de wara dum do sabi o do saha hono to bangi ko faati hono fedde gomu halfinaade ko faati to bangi hono leydi Chandi hono honi ko be kambe be bawi wadde e yewtere hakkunde mabbe e jeyndiyan ko be ngam hultan e o do saade be jidi ko jam belama artuto leydi Chad to kon non ina wayna kam e o do saha woni ton ko poode ndure hakkunde hono ben sukaabe taw ko wombe ton be ngam seppobe kono kay ha joni won kadi luldo wombe be ton kambe koy mabbe e be kolli tan ina wayna hono be do honi ko be di ina wayna be jida jam kadi be jida kaldigal e wiide hono ben kono kay hono on be do Muhammadu Idrissa Déby gardido ko faati to bangi o do saha hono gum hono honi ko be taw gomo ina wadi sappo e joyo hono general dum don sabi o do saha be bi kambe de o do saha be ciohli ko do bangi ko faati dejal belama artuto leydi e Chad uddirten ko to bangi ko faati cioftal balli e wolo saha hono equipe national leydi men Mourabitoun be ngoni koye heblanade to bangi ko faati to bangi hono kawgel leydel arabebe dum do non mabbe kawru to bangi ko faati hono o do saha to bangi ko faati hono equipe yemen ngam yewde o do saha daftindiral ngal holno jogori waade dum do non sobe gumbe may o don match ina wani sobe kawi be natata ko to bangi ko faati hono ngal don didal bangal hono imarat e wondude e tunisie dum non sabi o do hano kam to bangi ko faati yubbini hono ndedo ngeldo kawgel ko fedde nodirtede hono FIFA halfinare ko faati kawgel leydele adunaru do ko kambe jubbini hono ngeldo kawgel ko dum do kadi woni ko hono lawol garnol ko fedde halfinade ko faati to bangi hono football windere nde ko nde wawar kadi rokkuti to bangi ko faati yamirore to bangi hono ngeldo kawgel nde wonno ngeldo kawgel boyi hono wadde kon non ina wayna hono fedde FIFA nde ina wayna yamirtaal dum ko kambe leydel RBB ko kambe banano ko e mabbe kon non e odo saha ko to bangi ko faati hono fedde FIFA nde ko kambe jibinto hono ngeldo kawgel dum non min jetti mon no feewni jagodon a yaw Mourabitoun min gartan non gartindi Kumpital hono gartan leydi Mauritanie Mohamed Wul Abdelaziz e goto e arnaru jagorde mako kon be de be noddam to bangi ko faati hono suu alfat faati dum non hono jawdi la
banggi ko faati hono leedi men hebi ballal taw ballal ngal don ko banggi leppe kaptonde hono rafina de sur COVID-19. Leedi men Mourabitoun hen koy heblanare ko faati taw de hono taw gelbeedele a arabede. Non tigi min jetti mon no feeni jaggul non aya Mourabitoun tawron jeba Kumpital e demgal Pular min doki mon fodore sallallam do jabi jango so no waqtuji no gas en nay pawi hoje maaji hon no gas tawi ko do e aya Mourabitoun yo Allah jaba men golleji men kali kala ko tata hen yo Allah yafu te wono kala woni jurmoto do jafto jam tan jam gay jam da kundo yo Allah wada men jam